Parce que sugu ngal ɗo mi anndaa tuma wattata ki seefuure. Jooni haray ɓe ndaari mi haa ɓe nawa ara hargii la. Min mi gasi ɗo muññe mi harga on ngal. Ɓe maaki ɓe jaɓi. Jooni noon si ɓe hewtii ɗo ɗen haray ɗum ɗo no nder ɗum haray ɓe jooɗi e préparé lande seeɗa. Fatu ñinne ka diina men haray e ɓe jaabano en ɓaawo konngol maɓɓe ngol, inchallah. Ɓe ronki kof, miɗo seydi ɗum ɗon, kono yo Allah yoɓ ɓe moƴƴude e njoddi. Yo ɓen fof ko moƴƴude e njoddi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بعث إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا، ففتح به قلوبا غلفا، وأبصر به أعينا عميا، وأسمع به آذانا صما، أقام به على الخلق حجة، وأنار به المحجة، وكشف به الغمة، هدى به خلائق، وضل به خلائق. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، اصطفاه واجتباه وبعثه إلى العالمين. ونشهد أنه قد بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة في الله، أصحاب الفضيلة العلماء، أصحاب الفضيلة الأئمة، أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يجعل هذا التجمع تجمعا مباركا، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, handuɗo e yetteede, moƴƴiiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en e nder mofte Nelaaɗo ɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi, limugol linta anndataa ittiri majji. Neema ɓurɗo mawnude on, moƴƴere ɓurnde mawnude ko Alla moƴƴotoo e jiyaaɗo makko on, ko waɗugol mo julɗo feewuɗo. Moƴƴereeji makko ɗin e oo zamanu men ɗoo no heewi, neemaaji ɗin no ɗuuɗi, no lifi. Hiɗen haani yettugol mo ko heewi. Si en ndaarii hannde, ko nafetee, e ko yaretee, e ko ɓornetee, e ka waaletee, ka hoɗetee, ko waɗɗetee, ko duncitotee, fii yo neɗɗo on fowto, en taway ɗum no ɗuuɗi. Mawɓe men aranɓe ɓen, kamɓe ɓe hawrondiraano e goɗɗum e ɗum ɗoo. Non si neema ɗuuɗi, yo yettugol Alla ngol kadi ɗuuɗu. Annditanen Allaahu subhaanahu wa ta'ala wonde ko kanko waɗani en ɗum ɗoo dey. "Fama bikum min ni'matin fa min Allah." Kala ko marɗen e neema ko immorde e Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Yettugol Alla e neemaaji ɗin, ɗum waɗata haa neemaaji ɗin ɓeydoo, ɗi duumoo. Ko dullugol ngol watta haa Allaahu subhaanahu wa ta'ala wonde o ɓoora neemaaji ɗin, maa o ɓoora barki majji on. En yettii mo, en jarnii mo, en torii mo yo jaɓan en ko wonɗen e rewde mo kon, o yaafoo en bakkaatuuji ko wonɗen e faljude kon. Hiɗen seedanoo mo haqqe makko wonɗo e hoore meɗen. Nde ko kanko tun tagi en, ko kanko tun wurni en, ko kanko tun kadi warata en, ko kanko woni immintinnowo en on, kala ko heɓuɗen ko kanko waɗani en, hiɗen qirro ɗum, idan no waɗɗi ye en rewmo kanko tun dewe ɗen fow, ko kanko tun jeyi. Ko haqqe makko kanko tun, eɗen qirro ɗum, en qirrano Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko suɓimo, suɓori mo giggol e hoolaare, o neli mo e tagoore nden fow, o neliri mo goonga, diina goonga ha, diina yurmeende, diina jogondiral, diina peewal, diina kulol Allah. Hiɗen seedo o yottinno, o laaɓani en reedu, o ɓangini, o laɓɓini, o ekkiti, o elti, o holli, o iwaali ka hoore leydi ɗo, so wonaa taw diina kan timmi, o holli en kala ko ɓattinta en Allahu on, ɓattina en aljanna on. O rentini en kala ko ɓattinta en sheytan, haa naɓa en ka yiite. Yo Allah yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude ko yoɓuno nulaaɓe ɓen kon fow. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hawten en e makko ka aljannaji ɓurɗi towude. Allahumma amin. Haray baabiraaɓe, karamokooɓe, almaamiiɓe, mawɓe gori, moko baabe ɓe Allah waɗi teddungal e muɗum. Duhiiɓe suddiiɓe ɓe Allah tawni e nde, e nokkuure ɗo e ngal tumbondiral ɗo, haray on acca e hakke, on diisinaama. Newna noon mi jarna, ɓaawo jarnugol Allah subhanahu wa ta'ala, mi jarna musiɓɓe meɗen ɓe Allah waɗi ka nokkuure ɗo, ɓe Allah halfini ɗo ardagol ka diina e ka dawla, e ardagol ka gori. Wakkilaare ko ɓe wakkili kon ka ne'ugol, ka fewnugol, ka hollugol, ka ekkutugol e ka eltugol. Saa'i ɗum ɗo waɗi, waɗee ɗo golle, koye koddori Allahu subhanahu wa ta'ala, e refti wakkilaare mawɓe ɓen gila law, haa hewti fewndo ɗo. Yen tori Allahu subhanahu wa ta'ala faatiiɓe ɓen e maɓɓe, yo Allah sowindiran ɓe baraaji ko ɓe wanno kon e moƴƴereeji. Allah yaafana ɓe denndaangal faljereeji ko ɓe wanno. Wuuridaaɓe ɓen, Allah pooɗu balɗe maɓɓe ɗen, o arsika en enen e maɓɓe fof battane moƴƴe. Weltanoɗen ɓe sukaaɓe ɓe Allah okki needi, okki yaajeende ka ɗaɓɓugol arsike, wonɓe gaa e wonɓe yaasi, waɗiiɓe jonnindirooɓe juuɗe, wallondirooɓe fii golleeji moƴƴi ɗin, yo ɗi laato, ɗi tabita. Sikke alaa, wano nde juulirde ɗo, si tawi yewtaama kuu ko nde golliraa ko mbuuɗi, taway ɗum ko jawdi bus. Kara han gooto gaynirta ɗum, kono si yimɓe woni yiɗindirɓe, jogondirɓe, tambondirɓe, wallondirooɓe, haaju maɓɓe mo ɓe nangi wo, ɓe kudduri e Allah, haaju on o laatoto. En weltanike ɓe ɗum, en jarniiɓe ɗum muraadu moƴƴuru. Aray ɓe karamokooɓe accituɓe haajuuji muɗum seeni, woni ko wonɓe gaa, woni ko iwɓe ka wonɗen to, ɓe seeni fii ngal tummbondiral ɗo, fii jernugol Allah, jarna waɗuɓe nde moƴƴere ɗo, ɓee ɗo kadi en jarniiɓe, en weltanike ɓe moƴƴi. En torike Allah subhanahu wa ta'ala golleeji ko ɓe waɗi kon, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude, yo Allah hawrindin ɓe e ko o yiɗi o yarli ka konnguɗi maɓɓe e ka golleeji maɓɓe. Haray jama on fow weltanaama, jarnaama. Jama seefuure ɗo e wonɓe takko seefuure ɗo e musidal men ngal fow Fuuta. Wakkilagol tambito diina kan, tambito taalibaaku ngun, tambito neediiji ɗin, Haray yen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓeydan en ɗum ɗo. Allah ɓeydan en jogitagol ka diina, teddingol fii ka diina. Allah arsuku en e geɗalɓe meɗen ɓurɓe en firnude fii yanganogol ka diina, e jokkugol enɗanji ɗin, e ɓantugol nokkuureeji men ɗin. Allahumma amin. Haray cellal ngal nawnde man ɗuuɗiri mi haa ko seeɗa mi ƴewtata ɗo ko anndintingol ko raɓɓiɗi. Wonaa yewtere eɓɓaande, yewtaaka kadi ko honɗum, ko toɓɓere honɗum yewteten ɗo ɗen geli. Diina kan ko yewtete e mum kon no ɗuuɗi. Kala njoddu ka ndaarirɗaa a wi'ay ko ɗon ɓuri handude e anndintinnude. Se ndaari en tawa fewndo ɗo suumayee no ɓatti. Yewtugol fii suumayee no himmi. Se ndaari fii gollondire goɗɗe goo, anndintinnugol ton ko harmi e ko dagii no moƴƴi. Se ndaari fii finndeeji ɗin, tawhiid on e aqiida on, en tawa ɗon kadi ko lowre haanunde remude. Se ndaari fii dewe goɗɗe goo, en taway ɗum kadi no haani yewtude. Ko ɗum woni, kala ka miijitorɗaa, a taway ɗon kadi no haani anndintinnugol, fow waawataa ko waɗaade e nde wootere nokku ngootu. No haray, yani an ɗo hadiis e Mu'aaz ibn Jabal no filli, fala hirre ngon ɗo seeɗa. Sabu honɗum? Sabu anndintinnugol en ɓee sahaabaaɓe, mawaaqifuuji maɓɓe ɗin, kamɓe ko honɗum ɓurnoo ɓe maapinde ka aduna ɗo? Ndaaren ko ɓurnoo ɓe maapinde kon e hannde julɓe buy, taw si ko ɗum maapini ɗum kañum kadi. Oɗo hadiis, hadiis on tawan ko selluɗo, imo e defte sunna buy. O alaa ka Sahihayn, kono e defte sunna ɗen no fanɗi ka o alaa. No ka Musnad Imam Ahmad, no ka Sunan Abi Dawud, ka Sunan Tirmidhi, ka Al Mustadrak lil Hakim an-Naysaburi e goɗɗe goo. Karamokooɓe ɓen no sellini mon Cheikh Al Albani e on Ibnul Qayyim e Ibnu Abdul Barr, karamokooɓe heewuɓe, hadiis on ko selluɗo, mo ari riwaayaaji ɗuuɗuɗi. En ƴettay tun ñamito tun seeɗa ko woni e makko kon. Ko tawata julɗo on no foti e naftorde ɗi mawaaqifuuji daranɗe ko sahaabaaɓe dari. Oɗo hadiis, Mu'aaz ibn Jabal no fillanoo en, hiɓe iwtude Tabuk, Gazwat Tabuk. Anndi Gazwat Tabuk, nden hare, fayde no jeyaa e hareeji ɗi Nelaaɗo sakkiti haɓude ɗi. Ko ka fayde timmoode ngurndan Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam nden hare nde waɗi. Hare nde jogii taarihaaji buy, nde jogii darsuuji buy. Allahu subhanahu wa taala jarni sahaabaaɓe buy golleeji muɗum e nden hare ɗon. Ko ƴetteten ton ko seeɗa, ko hiɓe artude. Ɓe artude ka laawol, ɓe ari haa naange wuli, ɓe ronki. Laaɗo maaki, "Starihu, fowte." O wi, "Fatafarraga annas." Mu'aaz ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, hino fillanoo en, o wi, "Falamma adina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, bil istiraha, tafarraga annasu fi shajar." Nelaaɗo ɓay maaki fowtoɗen. Yimɓe ɓen saakiti mo ɓen ɗaɓɓude ɗowdi. Ka ɓe iwti ton no woɗɗi. Ɗen anndi ma no woodi annduɓe hakkunde Madina e Tabuk, ko fanɗi o, ko fanɗi kilo 800 no hakkunde mum. Woni kilo 800. On tumaati ɗen anndi wonaa otooje woodi, wonaa motooji, wonaa hay welo, naa tereŋ. Ko pucci e babbi, e gelooɗi, e mbam pucci, e koyɗe. Ɗum ɗo woni ko yaarete. Kono faalaaɗo aljanna, kala ka o anndi ɗo aljanna no heɓora, haray sattanaa mo. Julɗo ko aljanna ɗaɓɓata, ko aljanna o ƴamata, ko aljanna o faala. Ɓay yimɓe ɓen mo ɓe ndaari ka ɗowdi woni, ka heɓi ɗowdi ɗon, fowtike, wallini donku muuɗum, fowtike. Mu'aaz, o wi'i, "Min kadi mi wallini donku an kun e takko leggal, mi fowti seeɗa, kono min, acci mi ndaara ko hombo ɓuri mi ɓattaade ɗo. Si mi ronkitoyi, mi ɓattoo mo, mi ittoo wula." O wi'i, "Fa nadartu fa ida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqrabu ilayya min ghayrihi." Mi yeƴƴiti, mi tawi ko Nelaaɗo ɓuri mi ɓattaade. Yimɓe ɓen fow, Allah waɗi feppidiri, tawi ko Nelaaɗo ɓuri mi ɓattaade. Min haadi fursa. Ahtabiluha fursatan. Ɗum ɗo ko occasion, mi bonnata oɗo. Oɗo mi profitay. O wi'i, mi ari haa mi tawi Nelaaɗo. Goonga, Nelaaɗo himo ronki. Ko o seteejo. Kono welaa yiide. Weddodugol e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam naa ko weli fii. Ko mofte ɗen fow jeyi mo. O ari o inni, "Qultu ya Rasulallah, dullani ala amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni minan nar." O wi, "Nelaaɗo, ko mi ari ɗo, ko yaa tindinan golle ɗe mi waɗata, ɗen ɗo wona sabu haa mi naata aljanna, ɗe wona sabu haa mi woɗɗitoo yiite nge." Nelaaɗo maaki, "Ya Mu'aaz, innaka sa'alta an azimin, wa huwa yasirun ala man yassara Allahu, ala man yassarahu Allah." Nelaaɗo maaki, "He Mu'aaz, a lanndike fii ko mawni. Ko naadata goɗɗo aljanna, dannda mo yiite, woɗɗintinna mo yiite, ko huunde mawnde. Faman zuhziha anin naari wa udkhila aljannata faqad faaz." Ɓe nganndi mo woɗɗintinaama yiite ngen, o naati ka aljanna, haray o mali. Ko ɗo malal hatti. O wi, "A lanndike fii ko mawni, kono no newanii mo Allah newnani." Si Allah newni, haray satta. Ko waɗi haray Allah waɗay wakkilaare on tigi, o waɗanay mo tawfiq, o hawrondira, tawa ko ko ɗaɓɓaa kon ko ɗum o watta. Allah walla mo o rento piiji bonnanayɗo mo ɗin ɗon, ko bonnanta mo ɗum kon, Allah walla mo o woɗɗitoo ɗum. No newi mo Allah newnani, kono ko ko mawni. Ndaare, ndaare enen, si goɗɗo yahi haa o hewti, o heɓi audience, o naati ka présidence, o ari haa o yiidi e chef de l'État o, honno waɗata? Ɓe nganndi ko ɓuri kon ko faaleeji aduna. Ko noman e poste ɗum ɗo, walla mi heɓa ɗum ɗo, miɗo faala teere nokku kaari, miɗo maakori ɗum ɗo, goɗɗo no tooñi mi ɗo, ko wullitande e ɗaɓɓande. O wi kanko ko honɗum o ɗaɓɓi, kanko Mu'aaz ibn Jabalin radiyallahu anhu wa ardaahu, kanko ko o faala, ko ko naadata mo aljanna. Neɗɗo so ko o yiɗi kon, haray mo lanndoo fii mum, haray himo tefa, haray himo maapi fii mum, haray himo jokka. Ɓe wi, "Man ahabba shay'an akthara min dhikrihi." Mo yiɗi huunde, o wowlay fii mayre sowno wo. O inni Nelaaɗo yeeto lan golle ɗe mi gollata, Allah waɗa mi sabu mi naata aljanna, mi daɗa yiite. Nelaaɗo maaki, "Ta'budu Llaha wa la tushriku bihi shay'a, wa tuqimu salata, wa tu'ti zakata, wa tasumu Ramadana, wa tahujju bayta Allahi al-haram in istata'ta ilayhi sabila." Afala adulluka ala abwabil khayri? As-sawmu junna. Was-sadaqatu tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nara. Wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layli. Afala adulluka ala ra'si al-amri? Ra'su al-amri al-islam, wa amuduhu as-salatu, wa dhirwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah. Afala adulluka ala milaki dhalika kullihi? Bala. Qala fa amsik alayka hadha, aw fa amsik alayka lisanaka, aw fa akhadha bi lisani nafsihi fa qala kuffa anka hadha. Fa qala Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, a inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi? Fa ajaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, thakilatka ummuka, hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim aw ala manakhirihim fi an-nari yawma al-qiyamati illa hasaidu alsinatihim, aw kama warada fi al-athar. الحديث جاء بروايات كثيرة ومتعددة، بعضها مطولة وبعضها مختصر. Oɗo hadith, julɗo fuu, julɗo no foti e daraade hakkunde mum e wonki mum ki, ndaara o hadith ɗo ko tindini ko. Taw si himo wa'i wa Mu'aaz. Nelaaɗo maakani mo, ha, ko lanndiɗaa ko, ko ɗaɓɓuɗaa ko, ko mawni. Si Nelaaɗo maaki huunde no mawni, haray nde fanɗaa. Pellet, heɓugol aljanna hara naataali yiite, pellet ko huunde mawnde. Allah okkor en. O maaki no newi non mo Allah newnani, ko huunde sattata ko haa Allah newna. Nelaaɗo maakani awa, e hino ni golle ɗe gollataa ɗen, si a golli ɗee ɗoo golle, e yurmeende Allah, e ɓural Allah, e moƴƴere Allah, a naatay aljanna daɗaa yiite. O fuɗɗorani mo honɗum? O inni mo rewa Allah gooto, hara a shirkanaali mo hay fus. Ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Rewa Allahu on, hara a shirkanaali mo hay fus. Ɗum ɗoo no jeyaa e shartiiji fii yo jiyaaɗo on naatu aljanna, hara o rewaali ka yiite, anngal maydugol e shirku. Sabu no mo maydii e shirku, hay si o naatoyay aljanna, kono o reway ka yiite. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i ka deftere makko, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar." Mo shirkani Allah, o maydii e muɗum o tuubaali, Allah yaafataako. Allah naadoya mo yiite. Haray Allah harminani mo aljanna. Donc, julɗo wo julɗo yo eto annda ko honɗum woni shirk. Ko Allah kambi, kambi wonde yaafataako mo waɗi, maydi e mum. Sabu so on tigi tuubi ado laawagol, Allah subhanahu wa ta'ala o jaɓay tuubu ɓiye o yaafa. Kono si on tigi jokki shirku, o duumike e ɗum non haa mayde nde tawdi mo e shirku on, oɗo Allah subhanahu wa ta'ala naadoya mo yiite. Sikke wo alaa. Yo non ko bakkaatu ɓurɗo mawnude on, ko Allah yeddirte ka hoore leydi ɗo, alaa ko hewti shirk. Ɗum non, fii wota a yanu e shirk, ko ɓe annda ko honɗum woni shirk. Si naa ɗum, no waawi waɗa shirku on hara yayno yo ala ganndal shirku. Kono hara ɗa waɗa. Sabu anngal anndugol. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Ko ɓuri heewde e yimɓe ɓen ko, ko ɓuri heewude kon e yimɓe ɓen, haray hiɓe gomɗini Allah, ko ɓe julɓe, kono cenɗe goo tawa hiɓe waɗde shirk. Imma hiɓe anndi ɗum ɗo ko shirk hiɓe waɗde, kono no pooɗande ɓe nafoore, maa e sikke maɓɓe no duñande ɓe lorra, maa hara ɓe anndaa. O wi kono ko ɓuri heewude, ndaare. "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Ɓuri heewude ko. Idan ɗum ɗo julɗo on yo eto o annda ko honɗum woni shirk. Shirku ko ƴettugol dewal jonna ɗum goɗɗum goo ko wonaa Allah. Kala ko wiyetee dewal, maccinɗinnanagol Allah ngol. Si on tigi waɗanii ɗum ɗum goɗɗum, woni ko malaa'ikaajo o waɗani ɗum, woni ko nulaaɗo o waɗani ɗum, woni ko annabaajo, woni ko jinnawi, woni ko hoodere, woni ko naange, woni ko lewru, woni ko leggal, woni ko kala ko waɗani ɗum ɗum, haray o waɗi shirk. Ko tawata ko Allah on tun waawi waɗde. Si a ɗaɓɓiroyii ɗum goɗɗum goo ko wonaa Allah yo waɗane ɗum, e hoolagol ma wonde ɗum kadi no waawi waɗude, haray waɗi shirk. Ko ɗum waɗi bee rentoɗen e woɗaaji goo, no wiyee ɗum ɗo wattaake, nde ñalaande ɗo yaataake e mum, ndu lewru ɗo jombataake, ɗum ɗo wattaake, ɗin taakeeji ɗi e annduɗen. Wattanen yila e ɗin, ko fii honɗum wi'etee nduu ɗoo lewru jombataake e mum? A yi'ataa ka Alqur'aana no winndi ɗo nduu ɗoo lewru jombataake e mum, mi tanƴini. A yi'ataa e maakuuji Nelaaɗo ka o maaki nduu ɗoo lewru tan o jombay nduu ɗoo lewru. Wonaa ka konnguɗi sahaabaaɓe, wonaa ka konnguɗi almaamiiɓe nayo ɓe jokkuɗen ɓen, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad. A yi'ataa ɗum e defte ɗe jogiɗen gaa ɗen, wonde nduu ɗoo lewru jombataake e muuɗum. Idan ko honɗum toŋanɗen jombugol e nduu lewru ɗoo? E misal, ko wi'ugol no huli wonde no gasa no jombii ɗoo feewataa, tanaa waɗay. Ɗum ɗon ko aynu shirk, ko shirk o tigi. Waɗaaji buy ko wona e waɗeede wano menen fulɓe hirnaange, jokkuɓe gere na'i, men qirritoto men inna mo, mo shirkanaali na'i ɗin, o sirtay bukkaaji ɗin. Mo shirkanaali na'i ɗin, o sirtay bukkaaji ɗin. Bi maana mo shirkanaali na'i ɗin o heɓataa ɗi. So o heɓaali na'i, ko maafe haako o wuurata. Yalla tawti wuura maafe haako hara o naatoyaali yiite. Donc ɗum ko qirritagol. Ko waɗi piiji buy ko waɗetee toon ko jidaraakuji ka tuppal, ka tiggal, ka monnugol, ka oorugol, ka hoɗetee ɗon e piiji, yen anndi hara ñiiti ñaatano nder toon. Ɗin ɗon fow ɗi woɗaaji ko waɗaa ko fii heɓugol e fii daɗugol. Kala woɗa ko wi'a ɗum ɗo wattaake. Ko imma si a waɗii a heɓay tanaa, jooni non accu ɗon fii ya daɗu. Ma ha awa ko ɗum nii warretee. Ko tanƴinagol si a warriino wonde a heɓay. Ɗi woɗaaji ɗi okkortaama, ɗi ɗalataama. Ɗi nafataama, ɗi lorrataama. Ko Allaahu gooto woni waɗoowo, ko kanko woni ɗaloowo. Ngam wattanayla shirku on. Shirku on no mawni, no mari njano, no mari tosooko. Hay wi'ugol si Allaahu e Nelaaɗo jaɓi, ko shirku non. Si Allaahu e Nelaaɗo jaɓi. Mi yahay si Allaahu e Nelaaɗo jaɓi. Mi waɗay huunde kadi si Allaahu e Nelaaɗo jaɓi. Kono si ɗum wowlaama, yimɓe woɓɓe goo ngannda, iye, ɓee ɗoo kam teddinaa Nelaaɗo. Ko Nelaaɗo tigi maaki ɗum. Goɗɗo wi'uno ɗum yeeso Nelaaɗo. O wi'i, "Ma sha Allah wa shi'ta." Si tawii an e Allah on jaɓi. O wi'i, "Ataj'aluni lillahi niddan?" A waɗay lan yeruujo Allah? Jooni ko min e Allah hawtata muuya? "Qul ma sha Allahu wahdahu." Innu si Allah tun muuyi. On anndi ɗum ɗo no foti wattanen yila. Woni konguɗi buy wona ɗe wowleede, Konnguɗi sikkuɗi. Jooni non Nelaaɗo ko fuɗɗorani Mu'aaz fii yo hollu golle naadayɗe mo aljanna, woɗɗina mo yiite, o wi'i ko yaa rew Alla gooto hara shirkanaali mo hay huunde. O wattani mo ɗon honɗum? O wi'i ñinnaa julde nden. Ñinnugol julde nden ko juulugol julde nden no nde haanaa juulireede non, e fewndo ka nde haanaa juuleede ɗon, e nokku ka nde haanaa juuleede ɗon, juulanan nde julde nden haanaaɗo juulaneede on. Bee on tigi annda shartiiji julde nden, ko honɗum sellinta julde, ko honɗum bonnata julde, ko honɗum woni farillaaji julde, ko honɗum woni sunnaaji julde nden. O waɗa no haaniri non, sabu julde nden, nde julde, ɗi waqtuuji ɗo joyi. Golleeji denndanangal ko golleten ko ɓaawo naatugol ka Lislaam, ko Alla attotoo ndaaroyde si no moƴƴi e si moƴƴaa ko nde julde. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o maaki, "Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu min amalihi yawma al-qiyamati as-salah. Fa idha saluhat, saluha ma ba'daha, wa idha fasadat, fasada ma ba'daha." Aw kama qala. On tigi ñinna julde nden, hiɗen anndi ɗon hannde no woodi buy ɓe tawata julde nden no ɓe woni, hay si ɓe juulay, kono no ɓe juulita non waɗaaki. Ɓe anndi goɗɗo goo ariino tawi Nelaaɗo. Tawi Nelaaɗo no juuli alansara, kañum e sahaaba muɗum hiɓe fowti. Hiɓe ka juulirde ɓe yaltaali. Kanko o ari, o juuli. Jaka Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no wattaniila no woni e juulirde non. Tawi waɗaaki. O gayni tun o ari o hiwri Nelaaɗo, maaki, "Salaamu aleykum wa rahmatullah." Nelaaɗo maaki, "Wa aleykum salam wa rahmatullah. Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Nelaaɗo hiwritii ma gayni, o inni, "Yilto juula, a juulaali." O juulaali. O juuli kono jaka naa nden no julde Alla faalaa. Ɓay naa nden Alla faalaa, nden no waawi so juulaali. O yiltiti, o juuloy kadi fay. No o waawiri, o woowiri non. Tawi hammaali. O arti, o hiwri lan, Nelaaɗo hiwriti o lan makki, "Yilto juula, a juulaali." Haa timmi laabi tati. O ari, o wi'i Nelaaɗo, "Walladhi ba'athaka bil haqqi la uhsinu ghayraha fa allimni." O wi'i, "Mi woondirii nelirɗo ma goonga on. Mi waawaa moƴƴinde si naa ni ko ndee ɗoo julde mi waawi min, ko ndee ɗoo. Anndinan." Oo ɗoo, himo ƴoƴi, o waɗi, o anndi ko o waɗi kon waɗaaki. Jooni non himo yeeso anndinoowo, o ɗaɓɓiri mo, o qirri tigi tan o annda, o waawataa si naa ni. Bi maanaa si mi yiɗa, mi yahi ɗo mi juuli ɗo laabi 100, ko nii mi waɗirta. Ko waɗi ko nii mi waawi. Tawi jaka huuwaaki fes. Nelaaɗo tindini mo ko honno juulirte. O wi'i si tawi a yahi juulugol, salligo haa salligi on timma. Fewta qibla on, habbira. Jannga nokku goo wi'i jannga ko marɗaa o e Alqur'aana. Nokku goo wi'i jannga Faatihatul Kitaab. Turoɗaa, waɗaa rukuu haa deeƴa, ɓantoɗaa haa feewa, deƴƴita, sujja haa deeƴa, jottoɗaa haa deeƴa, sujjita kadi ɗimmo haa deeƴa. O tinni mo ɗon haa darnde nden timmi, woni summa fal dhalika fi salatika kulliha. O wi'i gerda non julde maa nden. Julɓe Allah, tanƴini ɗen, alaa wonɗo e juulirde sifa no on juulirnoo non. E nder julɓe ɓen hannde, min miɗo waawi wiide, miɗo waawi woondude, no woodi wonɓe e bonnude julde ɓuri ko bonnunoo kon. Tawa sinda ko wannoo kon kanko. E hoore, hino defte, hino karamokooɓe, e hino tan no woodi. Ko honno manki? Ko volontaire on, ko anngal waɗugol ɗum e haaju mum. Hara innano kala moƴƴinɗo julde mum, janngi ko honno juulirtee juuli, nartina julde nden yeeso karamokooɓe, tawi ko non tigi ka jannde, ka ruku'u, ka sujuudu, ko wattee kon fof, on tigi heɓay 100 000 dollars. Tanƴin ɗon haray no wonno bonnoowo julde. Awa anndi jaka, wonaa jannginooɓe ɓen ronki woodude, wonaa defte ɗen, ko wakkilaare nden, yiɗugol ngol, Waɗugol ɗum e programme mum ko ɗum non woni umra. Nelaaɗo maakani mo, itta zakka e jawdi ma, so a heɓi ko yoni ko itte zakka. Sabu na mo ittaali zakka e jawdi muɗum, e hoore salaare, e hoore nguddan, ko ndin jawdi tigi Allah wattoyta feeruuje yiite, feeruuje janɗe watte ukke ka yiite sunniree mo yeeso makko ngon, e ɓaawo makko ngon, e becce makko ɗen, o wi'e, "Hada ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun." O wi itta zakka jawdi ma. O wi hoora lewru suumayee ndun, lewru ndun no hewti hoorugol suumayee, no fottana hakkunde julɓe ɓen, wonde mo shartiiji ɗin timmi e hoore muɗum, haray waɗɗike mo hoorugol suumayee. Ɗum ko wonugol julɗo. O wona hellifaaɗo. O wona jom hakkil. O wona selluɗo. O wona ka haraka ka makko o woni na o seteejo. Si ko sonnaajo haray mo laaɓi, o wondaa e ƴiiƴan fiilayeeru, o wondaa e ƴiiƴan jibingol. Si ɗii ɗoo shartiiji timmi, haray waɗɗii on tigi hoorugol suumayee, mo hooraali suumayee, sabu anngal qirritagol ndu, wonde ndu waɗɗaaki, haray wonaa mo julɗo. O wi hajja ka suudu Allah hormanteendu, si a heɓii feere laawol ngol. O wi enen, anndi ko ɗii ɗoo woni tugaale lislaamu ɗen jowi, ko manki ɗoo jowaɓal ngal, ko konngol naatirgol lislaamu ngol, kono ngol no naati ka tawhiid ngal. O wi a accataa mi tindine kadi dambuɗe moƴƴiriiji kadi ka woodi. Ɗii ɗoo lintaan ɗoo ko farillaaji ɗin ni. Kono ɗi kala farilla, ko Allah yamiri en, haray mo baki non kadi sunna. Bi maanaa kala ka crédit woni, haray bonus no takko ɗon. Jooni mo sifanaade mo fii bonusji ɗin. O wi accataa mi tindine dambuɗe moƴƴere kadi ka heɓorta. O wi as-sawmu junna. Korka ko heedoode. Heedete hakkunde ma e honɗum? Sinama heedoode, haray ko ko lombi hakkunde piiji ɗiɗi. Hakkunde ma an e yiite ngen, korka lomboto ɗon, tawa nge hewtataa ma e koddori Allah. Nana maakini hadiisi goɗɗo goo, "As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil abdi yawmal qiyamah." Korka kan e Alqur'aana tefanay jiyaaɗo ñande darngal. Ko non korka kan wonay hakkunde neɗɗo, heeda hakkunde neɗɗo e tikkere Allah nden. Hakkunde neɗɗo e bakkatuuji buy, korka kan no baara mo. O fokkita waɗugol bone, o ina e de miɗo hoori. Ɗum ɗo wi'ete as-sawmu junna. Korka ko défense. Korka ko barrage hakkunde ma e sifa ɗin ɗo piiji. O wi, "Was-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nara." Ittugol sadaka ɗanninay bakkatuuji ɗin, yani montay bakkatuuji ɗin. Allah no montira bakkatuuji jiyaaɗo on. Sabu sadakaaji ko woni e waɗde kon, o jonna handuɓe e jonnugol ɓen, o ittana ɓe annde. Si a yurmaama tagoore Allah nden, Allah yurminte. Ndaare goɗɗo bonnooɗo e nder Banu Israa'iila, wannooɗo boneeji haa hatti. O ari, o yahi e laawol, o ɗonɗa haa o embi mayde. Haa ɗon ka kan lutti ɓe woni sabu makko. Tun ari o yi koloyru. O yurni no inni ndiyan no nder ɗo. O cippi. Koloyru ɗo o gertino hara no waɗa gayne ka cippe. Jogirta o cippi ni haa o hewtoyi. Han ndiyan ɗan woni ɗon. O yari haa o ɗon. O ƴawi. Ye? Hari a lutti ɓe maayi ɗon. O yahi seeɗa, o fotti e bareeru, hindu laha, hindi muuɗa mbuɓɓu, muuɗa leydi ndin, sikka ɗum no itta e ɗonka. Ɗon ɗa haa lutti be maaji. O inni, o ndaari tu o yurma. Ene, no mi wa'unoo non naane ko non ndu wa'i. Hewtanii ndu ka hewtannoo mi ɗon naane. Mi wallay ndu. Ɓay kadi ndu wata cippaade ka koloyru. O cippi ka koloyru, ka o cippino, o yari ɗon. Himo jogino paɗal bottowal fermeteengal. O waɗi ngal ndiyan haa ngal heewi. O maɓɓi ka hunduko makko ɗo, o ƴawi. O waɗani bareeru ndu, ndu yari. Ndu ɗonɗiti. Allah ina hiɗa yurmi, an hiɗa moƴƴi. An, Sabu ɗum ɗo mi yaafike ma kala ko bonnonoɗaa ko fof. Allah yaafi mo sabu ɗum ɗo. Idan, sadaka muntay bakkaatu. Wano honno? Wano ndiyan ɗanninirta yiite non. Yiite huɓɓay, hibba ndiyan nge ɗaano. Kono bakkaatuuji ɗuuɗay, si jom bakkaatuuji ɗi waɗi sadaka, moƴƴike e ɓe Allah lo'ini ɓen, Allah yaafo mo bakkaatuuji ɗin. O inni ko non neɗɗo immagol jemma, o juula. Jani, "Tatajafa junubuhum anil madaji." No woodi jiyaaɓe Allah, becce maɓɓe ɗen fayda anndaa buutuuji maɓɓe ɗin si jemmini. Ɓe immoto, ɓe juula, haa buutu on sikka wurin alaa waalotooɗo. Ɓe, ko ɓe soodirnoomi ko meere fus, ndaari. Mi wona ɗo jemma fof fayda hara mi waalaaka e hoore am. Immagol jemma juula, ɗum ɗo ko e maandeeji yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen. E ko yamiraa. O wi, enen, a accataa mi yeeto ma ko woni fiyaake huunde nden, yani fii fow on. O inni fii fow, fiyaake on fof ko Lislaam. Ko wonaa Lislaamu kon, ko meere. Kala ko neɗɗo heɓi e ko o woni ka aduna ɗo, so wonaali julɗo, haray o wonaali hay huunde, o heɓaali hay huunde, ko meere. Ra'sul amri al Islam. Ko Lislaam woni fow. Allah naadu en ka Lislaamu, tabintina en tun, hara ko Lislaamu on fow kadi, na ƴettugol kenkur tun acca kuma, suɓa. Ko hawrondiri e intérêtji kon ƴetta ɗum non, ko lutti ko en, he no men e Lislaamu on koko newi, he ɗum na ko satti, taw on sattinan en. Hein? Woodi woɓɓe ko telen, si tawi ari piiji ɗi ɓe faalaaɗi hawri Lislaam no yamirno ɓe, na wala, anndi Lislaam no moƴƴi. Kono si aroy piiji goɗɗi ko, Lislaam no interdit ɗum ɗo. Soɓe, non, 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 non. Ɓe mi yi ustaad kaare no waɗa ɗum, ɗum na problème non. Ko yonti naatu ka Lislaam o fof makko. O wi, ko ɗum, o wi tugalal non fiyaake on, tugalal ngal kadi ka Lislaam, doosal ngal ko julde nden. O arti kadi fayta o wi non to, doosal Lislaam ko julde. Ɗum non rondi, ɗum non tambi. Ko ɗum ɗon sahaaba ɓen fottani. Wano Abu Abdurrahman Sulami, gooto e kibaaru tabi'in, no wi non, o inni sahaaba ɓen fottanaali e huunde accugol nde ngol ko keeferaagal, no ɓe fottirani non fii julde. Hiɓe fottani kam fii julde, wonde mo acci julde, yeddugol o woni keefeero. Mo acci julde nden few, tawi o juulataa, hay si mo qirriti wonde julde nden ko nde farilla, o woni keefeero. Ɓe fottiraali no mo acci hajjugol ma, mo acci ittugol zakka ma, mo acci hoorugol suuma. O wi huunde nden non meelel on dow, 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 dow. Top on. Ko honɗum? O wi ko al jihaadu fi sabilillah, ko waɗugol jihaadi fii no diina Allah kan ɓantora. Waɗugol jihaadi fii no diina Allah kan ɓantora no jogii nooneeji buy. Ɗa waɗira jihaadi ɗenngal maa ngal. Waajagol yimɓe ɓen, yamirgol ko moƴƴi, haɗugol ko boni, wowlugol konnguɗi moƴƴi, wasiyagol yimɓe ɓen ko moƴƴi, ɗum ko e jihaadi jeyaa. Ɗa waɗira jihaadi jawdi maa ndin. Finansugol jawdi maa ndin ka Lislaamu heɓata doole. Darnugol duɗe ka Alqur'aana hunjee. Darnugol juulirɗe ka Allah rewee. Darnugol écoleji franco-arabe ka yimɓe jannga diina kan, ɓe faama diina maɓɓe kan. Waɗugol waqfuuji, waɗa ka tawata jawle yaltay ko gollane Lislaam, ɗum ɗo ko jihaad. Gerdugol haɓa e wonkii maa kin taho, ki pooɗanto waɗugol boneeji, hiki yiɗi yaa fenu, hiki yiɗi yaa janfo, hiki yiɗi yaa waɗu yiingo, hiki yiɗi yaa aña yimɓe ɓen, moƴƴereeji ko Allah moƴƴi e maɓɓe kon. Hiki pooɗanoo boneeji tun, gerdugol e makki ɗon, cippira e makki haa waawa ki, ɗum ko jihaadi. Wonaa ƴettugol tun kaafaaje yaha ina haɓa e heeferɓe, naa ɗum tun woni jihaadi. Maa ko yimɓe faljuɓe woni e ƴettugol yaha, inna itta mone, itta e mone gooki e taba. Wara yimɓe ɓe woña hibba, fii woɓɓe goo no waɗde, awa no waɗde julɓe ɓen ko metti, wonaa ɗum no de ɗum naa jihaadi gonga fen. Ɗum ɗon ko anngal faamugol diina kan faamu selluɗo on. O wii ɗum ɗo jihaadi ko ɗum ɗo woni top, ɗum ɗo woni hoore nden. O wii mo non kan lannoode, enen, ko ko mi linta ma ɗo kon fof, a accata mi yetto ma ko honto contact mum on woni, honto saabiwal mum ngal woni, ko honɗum laami ɗum ɗo fof. O wii, "Ah, miɗo faalaa a yeetula." Ko waɗi ko heewuɗaa moƴƴinde woo, si a anndaali ko moƴƴinɗaa kon ko honto maroto hara bonaali, ɗa waawi waɗde bus, yiltoyoɗaa, huccaa, yeƴƴitoɗaa tawa alaa toon hay huunde. O waɗi ni ɗenngal makko kanko Nelaaɗo, o wii, "Nanngaa ɗum ɗo." O wii, "Kuffa anka haada, ɗum ɗo jogo moƴƴi." Ɗenngal ngal, ko ɗenngal ngal, so a jogike ngal, ko ko waɗɗaa ɗo fof, ɓorde e juulugol ngol, e hoorugol, e hajjugol, e zakkugol, e naafugol, e ɗin piiji ɗo fof, ko marante ɗum hara bonaali, ko si a jogike ɗenngal maa ngal. Ko kanngal laami ɗum ɗo fof. Sabuna, si a accitii ngal, no wa'i e misal, ya jogii wuro dammi. Ƴetta añaniiru accita nder ton, omba kula on. A aroya tawa ndu wari fof. Si a acciti, a acciti ɗenngal maa ngal, yo ngal wowlu kala ko ngal faala. Yo ngal ño'o yimɓe ɓe, yo ngal few, yo ngal waddiɗir, yo ngal cuɗu ko haanaa cuɗude, yo ngal tukku, yo ngal kansu, yo ngal wowlu ko ngal faalaa o. A yeƴƴitoto tawa ko golluɗaa ko moƴƴi kon fof, ngal sunnino fof. Mu'aazu nanndi. Mu'aazu inni, e Nelaaɗo, min nanngitirte ko min wowlata kon fof. Maanaa mum awa golle no toon. Awa goɗɗum waɗay. A inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi. Ene min nanngitirte ko min wowlata ko. Ngal. Ha? Awa, muraadu no toon. Nelaaɗo kadi ngal. Ɗum makki, ye, Mu'aadu. Foti no hara neene ma jibinaano ma. Neene ma hattike ma. Ko konngol kuddi, kono naa ɗum faanda. Ko konngol ŋalaw. Ye, Mu'aadu. A anndaa ɗum an, yaani. Ene Mu'aadu, ko honɗum sikkuɗaa? Ko honɗum hippoyta yimɓe ɓe ñande darngal? Hippa ɓe. Guusa ɓe haa bugoo ɓe ka nder yiite. Ko honɗum watta ɗum sinaa ko ɗenɗe maɓɓe ɗen pooɗani ɓe kon sikkuɗaa? Naatooɓe yiite ɓe wonaa koyɗe ɓe yaarata ɓe naatoya ka yiite. Wano goɗɗo naɓetee o naatoya ka kaso. Ko yo ɓe wallina ɓe guuse. Ala wujuhihim wa ala manakhirihim. Ko ɓe hippe ɓe guuse. Ɓe buga nder ton. Ko résultat honɗum waɗi ɓe ɗum? Ko résultat ɗenɗe ɗen. Ɗenɗe ɗen ɓe joganooki ɗen. Konngol neɗɗo, lammaaki neɗɗo no woola konngol, hara wuri ngo wattanaa ila e makko. Tawa koye tikkere Alla ngol konngol woni. Kono kanko mo sikka noon, ko awaama no jalliree tun, wowla konngol ngol no kirɗire. Ɓe kaali on no kirɗi. Tawa ko ɗum o wowliri konngol ngol. Lakinnaha fi sakhatillahi, konngol ngol ko Alla yiɗaa ngol wowle. Fa yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. O unti, o bugoroyee ka yiite jahannama, sabu ngol konngol o wiira ko yonata duuɓi 70, ndunnguuji 70 so o futtoya ka ndanka. Tan sabu konngol gootol. Idan, wattanen fondo e o hadis. Il faut mo ɓeyo ndaaro kañum e hoore mum. Neɗɗo no anndi hoore mum no. Ko ɓurma anndude hoore ma o ko Allaahu. Kono ko lutti kon yimɓe ɓuri, ustaad kanen ɓe, docteur en ɓe no moƴƴi. Hara miɗa anndi ko woni nder ton. Allah ta ɓe anndana huunde kaari. Ko ɓe yilto kañum e hoore mum o darta. Ko honno o wayi e o hadis ɗo? Taw si mo wawti ngal ɗemngal makko. Taw si o alaa e lorrirde ngal ɗemngal makko julɓe ɓen. O alaa e waɗindirgol ɓe. O alaa e fenangol ɓe. O alaa e tukkugol ɓe kansa ɓe. Hay huunde o alaa e eggugol baddi, kaari ko ɗum wi'i, he, sa anndi ko kaari wi'i, sa anndi ko kaari wi'i ma, sa anndi ko kaari woniran ma, ya, ko mi nani kaari no wi'a ko, ko honno waɗɗa kaari? Bonnidira. Fena wowla, he, ɗum ɗo no moƴƴi, he, ɗum, he, sa soodi ɗum, ɗum, haa hannde ɗum alaa problème. Tawa ɗa anndi problème no heewi toon tew. Mo ɓe yo yetto darta kañum hoore muɗum, annda kala ko wonda e wowlude ɗum no winndee. Kala ko winnda, ɗum janngoyte. Iqra kitabaka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ɓay ko aljanna faala ɓe. Yo taw hara neɗɗo on ko ɓuri maakunde makko aranere nde. Oto hadis ɗum hawnimi e makko. Ene ɓe sahaabaaɓe. Naamere si Allah inni radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah weltanike ɓe, kamɓe kadi ɓe weltanike Allah njoddi makko. Ɓe, ko ɓe Allah suuɗi suuɗi. Eto ɗen, yo taw hara annde men aranere nden tawa ko fii no naatiren aljanna. Ko ɗum tigi no dagi ka ɗaɓɓa. Kono yo taw hara ɗaɓɓaande ma aranere nden, ko attoɗa laɓɓude kon tawa ko aljanna. Ko honno mi naatirta aljanna? Ko honno mi watta Allah weltanoo mi, o watta yurmeende makko nden ɗon, haa mi naata aljanna? Ko taw hara ko ɗum woni maapaande ma aranere nden. Si ɗum ɗo, a maapike fii ɗum ɗo, a hetto annda ko laawi honɗi rewetee aljanna heɓo. No jeyaa e laawol raɓɓuɗungol fii hewtagol ka aljanna, janngugol ka diina. Dara maaki, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ilal janna." Mo fokkitii ɗaɓɓugol ganndal, o engagé ke ɗaɓɓugol ganndal, o waɗi janngugol e programme ji makko, mo yahude o janngoya, haray o yiiti e laawol aljanna ngol, Allah newnanay mo sabu ɗum ɗon, o yaha o hewta ka aljanna. Si tawi neɗɗo ko aljanna o faala, o janngay diina. O jokkay yimɓe moƴƴuɓe ɓen. O waɗay ko moƴƴi. O rentoto e boneeji ɗin. O waɗɗitoto denndanangal ko tikkinta Allah, ko ɓannata ka yiite. O waɗtoto ɗum, o rentoto ɗum. O ettoto o annda, ene ɗum ɗo no wela Allah, ka ɗum welata Allah. Ene ko honno Nelaaɗo wuurirno? Ko honno ɓe rewirno Allah? Ko honɗum ɓe yamiri? Si on tigi o tawi ɗum ɗo ko ni o wayi, wallahi, o wuuray ngurndan nde wiɗa. Ɓeru ko o heɓi wo yonanay mo. Himo anndi ɗo ko rewa feƴƴa. En torki Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓay alaa ko ronki. Himo waawi. Yo Allah naaɓe men tan. Allah waɗa yimɓe moƴƴuɓe. Allah waɗa yimɓe malaaɓe. Allah woɗɗin en ko ko wiyetee shirk. Allah okkor en tawhid. Wootinɗinen Allah, annden ko Allah ko o gooto. Jonniten mo dewe ɗen fof, haqqe makko on hara en jonnaa ɗon hay gooto. En torki Allah subhanahu wa ta'ala no mooɓiri en ɗo ni. Sabu fii ɗoftaare makko, fii yiɗugol mo, fii yiɗugol diina makko kan, yo mooɓu en ka aljanna ɓurɗo toowude, fillondiren ko feƴƴi ɗo ko. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o fooɗu balɗe men ɗen e hoore diina jaɓaaka, o arsika en kadi battane moƴƴo. En torki Allah yo yaafan mawɓe men en ardiiɓe ɓen, Allah feewna en e zurriyaaji men ɗin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. O haray, jazallahu docteur khayra. Haray ko yettude ɗo ko lande ɗen. Haray, ƴettay lande seeɗa. Ɓay so inen ɗo koye lando, haray yontaade weten. Jooni noon, ɓay Allah waɗi yimɓe ɗo e ƴette seeɗa, ɓe ɗo kammo ko ɓe joɗɗano ga, kammo ko ɓe mawɗo ko kadi woni ɗo jooni. Moussa Ramadan Dukki, Jomol Tuuma. Enen kadi ko kammo ko men mawɗo. E jeyaaɓe e addiiɓe janngude. Ɓee ɗoo wonande enen seefuuɓe. Ɓee ɗoo ɗen ko ɗimmooɓe Alhaji Mamadou Faty ka Faty. Alhaji Mamadou Faty no iwtiri enen ko ko ɗon ɓe yiɗi ɓe juuɗa ɓe faade, ko ɗon ɓe arno ɓe fuɗɗi janngude ɗum, walla ko ɓe dusi koy, ɓe fuɗɗi janngude ɗum maɓɓe ɗon. Kare ɓe janngi ɗo ma, Allah waɗi ɓe yehi ɗo, ɓe arti fen ɗo, ɓe Labe, ɓe seeri tawi ko ngal duggol ngal ɗo. Kare wonande ɓe anndaa ɓe ɓen. Ɓen no jeyaa kamɓe ko ɓe aranɓe, aranɓe adii ɓe janngude ka leydi meɗen ɗo. Haray adii ɓe janngude ko ɓe men adinaniri tajwid, janngude tajwid ko ɓe men adinaniri ɗum. Sabu ko mi nannda e maɓɓe ɗum ɗon, ko men kam mi renndi haa mi ƴettiti suudu ɗum ɗon. Haray ɓe hewti ɗo Ustaz Ramadan e Ba Dongol Duma, dukkini mum en. Jazakumullahu khayran. Donc haray ƴettay lande ɗen seeɗa, watte gonngol junngo ɓee ɗo karamokooɓe men kadi, ɓe hombana en yewtere nden, imaamu ɓen du'ano en, inchallah. Naam. Haray min miɗo mari lanndal an docteur. Ko maakiɗo o hadis ɗo, ko maakuɗon fof, ko maaki fii ngal ɗemngal. E nder ɗemngal ngal fii ñoore. Haray ko honɗum woni ñoore? Jazakallahu khairan. Ko woni ñoore, enen no faamiri, buy no faamiri ñoore nden non, e ko woni ñoore kon tigi tigi no serti. Ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o hulɓini sahaabaaɓe fii ñoore. Sahaabaaɓe goo wi'i, "Ya Rasulallah, ara'ayta in kana fi akhi ma qultuhu?" Qala, "Idha kana fi akhika ma qultahu, faqad ightabtahu. Wa idha lam yakun fihi ma qultahu, faqad bahattahu." Yani, al-ghibatu huwa dhikruka akhaka bima yakrahu. Ko honɗum woni ñoore? Ko a wowlugol musiɗɗo maaɗa, ella mo o wondi e ɓaawo makko, tawa si himo ɗon o seytinay. Si himo ɗon, o tikkay, o seytinay. Wowla ɗum e ɓaawo makko. Ɓaawo Nelaaɗo maaki ɗum, sahaabaaɓe in ene, Nelaaɗo, si tawii non ko mi wowli mo kon e ɓaawo makko, on ella himo wondi e mum. Ɗum kadi haray ko ñoore. O maaki, hii, si tawii ko ella mo wowluɗaa on e ɓaawo makko, himo wondi e on ella, haray wonii ñoore. Si tawii a wowlii ella mo o aldaa e mum e ɓaawo makko, ɗo haray ko fenaande. A fenii e hoore makko. On anndi ɗum ɗon no hulɓini koy. Ko honde newnanteɗaa ya wowlu ayibe musiɗɗo ma e ɓaawo makko? No ekkintinnaa toon. Si tawii ella mo o wondi on ko ella ka diina, tawa si on ella wowlaaka, no gasa yimɓe goo diina maɓɓe kan bonira sabu ɗum. Hiɓe hoolii mo, maa ɓe yahay ɓe jannga e juuɗe makko, maa si o yewtii ɓe, ɓe jaɓay. Kono himo jogii finde bonde, himo noddude nde, himo saakude nde hakkunde yimɓe ɓe. Wano Shia ɓen ko misal, mi adda misal o laɓɓina pos. Oo ɗo a wongo inna o ko Shi'aajo, o ko bonɗo finde, o ko waɗɗo ni ɗum ɗo himo newna. Sabu si boneeji ardii tawi bee goɗɗo ƴettee, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettetee. Accugol o, o saaka, o bonna piɓule yimɓe ɓen, on bone no ɗon. Wowlugol, ño'ugol mo e ɓaawo makko on ko bone. Ɗin ɗon ɗiɗi ko hombo ɓuri bonde? Ɗum ko woni saakude bonna e piɓule yimɓe. Ko non si tawii a ɗaɓɓaama laaɓangol, laaɓugol reedu. Goɗɗo ari jooni inni, "A, goɗɗo suka no yalti ɗo fii jiwo am, ƴettugol mo. Kono min mi anndaa mo few, pirin pon jom." An non hino annditi ko onon woni gollude, masala. Maa ko onon woni kawtal. Maa ko senngo oto iwruɗo. Maa ko onon woni siɓɓe. An hiɗa humpiti fii makko. Min mi humpitaaki. Mi faala yeeto makko hombo woni o. Si ɗa anndi o suka, masalan, o juulata, maa o yaray, maa o dorogoto, maa o wujjay. Si ɗin ɗon ellaaji a wowlugol ɗi, na he, o ko wujjo, gujjo, pitti. Maa o ko yaroowo haa darora hoore kolle ɗi. Maa o ko dorogoto. Ɗum ɗo a wowlugol ko ella mo wondi, wowla ɗum ɓaawo makko. Ɗum ɗo no dagii, No wi'irɗen non, si boneeji ɗiɗi ardi tawi bee goɗɗo ƴettee, ko ɓurɗo fanɗude on. A fanko ina, no problème on, ko suuɗa mo, mara problème. O ñomba o jiwo, o waɗoya non ɗin piiji ɓe inna, ndaari. Kallorɗo ɗon ko kam ɓuri ɗuuɗude e ɗi ko woltata innde makko bonde nden e danda beeɗa ɓutta ɗum. Kono si goɗɗo ari kadi, wano si goɗɗo ari goɗɗo faala gollude goɗɗo, faala ɗum ka place mum, ma ka société mum, ka usine muɗum, faala gollude fii kaalis. O ina o suka ɗo, miɗo faala ɓadde o min gollida ɗo, wala ƴette mo secrétaire, wala ƴette mo ɗum ɗo, ɗum ɗo. Hiɗa anndi noon, o holnaaki fastere ka jawdi. Ɗon lekki o lanndi, "Hee, o ɗo, min ko mi anndini mo ko." O détourna, ma o wujja, ma o janfo, waɗa ni, ni o gollita fii jawdi o holnaaki. Ɗum ɗo ngella alaa haray no daggi. Ɗum ɗo haray woni, ɗum ɗo woni ñoore, kono ɗum ɗon hino dagi. Ko lutti kon, dagaaki ka huula ellaaji on tigi ɗin e ɓaawo makko, hay si himo wondi e majji. Si a tawii yimɓe no wowla ɗum, "Yee, kaari ɗum no wayi ni, o no wattiri ni," ɗum no accee. Accee wowlugol. Enen ko heewi ko, yaani ko ɗum ɗon woni fruit o. Ɗum no lewñani ɓuri banana, no lewñi ɓuri mango, no lewñi ɓuri sukkar, ɓuri ataya. Jooni keɗo e wuro hoy ataya. Ko e hoore yimɓe to tumana o yiɗan jalama o. Anndu ko e hoore mo alaa ɗum wona e wowde. Sinan rawe, "Ah, min wiyata ɗum." Emo awa e ngayni ɗi. Ka woni hakkunde maɓɓe wo ko ɗum. Haray ko watta ngo ina muraadu moƴƴu ko ɗum waɗi. Neɗɗo yo wono deƴƴuɗo. Taw on ɓurɗo haala. So a yii noppi ɗin woni ɗiɗi, ɗemngal ngal woni gootal, ɗum tawata ko nanata kono ɓuri ko wowlata ɗum. An-nutqu zaynun, was-sukutu salamatun, fa idha nadharta faragta bil kisara. Rahima Allahu imra'an takallama fa ghanima, aw sakata fa salima. Nelaaɗo du'ani neɗɗo tawa si o wowlay, o heɓay nafoore ko wowli kon. Tawa ko konnguɗi moƴƴi. Wa qulu linnasi husnan, wowlana yimɓe konnguɗi moƴƴi. So tawii ɗum ɗon alaa, o fanka, o hisa. Ko honɗum fankuɗaa ɗo? Ɗum ɗuuɗaa. Ngal nokkeeli ko waɗi, kono ko ɓuri heewde kon, ɗon tigi ɓe, "Ah, non, kanko wowlano e huunde koy. Ah, non, terte ma, kanko wowlano e huunde." Ɗum hawde e sawa. Ɗo kadi lanndii o ranngal, o sukaaɓe ɗiɗo yeeyondi, soodoowo yeeyoowo. Soodoowo ari ka yeeyoowo on, ɓe mari qualité ji ɗiɗi. E noon oya, o soodoowo qualité goo faala. Yeeyoowo wii mo, "O qualité ɗo moƴƴa. Min yeeyi ɗum ɗo ɓe fof arti. Min ɗo qualité ɗo ko ɗon e am. So a ƴetti o ɗo, haray mi accante tel. E nder ɗum ɗon si boni, so a ari mi ruuke." Jooni noon oya ƴetti o qualité ɗo. O yehi noon marsoyaade, o arti o e jaɓal mo wurtude. Ko jooni no mo délai? O jooni mo délai. Ko e nder on? Kala mo faami ɗon. Ah, o jooni mo délai tel. O wi o si a ɗum ɗo woni, so a ari ko wurtete. On noon délai, o yehi noon boni délai o timmaani. Waɗi o wurti o e jaɓaani. Ɓe nanngondiri haa ɓe ka police. Police o wi yiltee taw ka ɓeynguure, ndaaron so on faamondiraa mon arta. Ko jooni noon e nder ɗum, o tawi ɓen ɗum en jiiɓi ko guerre. Wo ɓe noddi on téléphone haa e nder ɗum. Donc hannde noon Allah hollitiri on ɗon. Wo yo min warino ɓe haa yanti o faabo ɗon ɓe ɗon, waray ko maako ɗum ɗum heɗa. Haa maako ɗum si ɓe yahay ka police, ɓe yahata ka police. E mi sikki tun ngal lannda ɓe lanndike men humpondiri ka laawol ɗo. Tanƴini ko waɗi kon ko labe. Ah, ko labe. Ko labe. Ko pompe forage. Pompe forage. Min yewti ka laawol ɗo. Kono min no ɓe siforanimmi non, o jonnaano mo délai. Jooni ko goɗɗo no jogii forage. O halfini goɗɗo yo yahu o soodanoya mo pompe on. On ari tawi yeeyoowo, o inni miɗo faala, tawi no waɗa devis ko o pompe ɗo. O ari o inni miɗo faala o pompe ɗo. O wi ha, ɗi pompe ɗi ɗo, wona préférence fewndo ɗo, yani wona suɓaade ɗi fewndo ɗo. Hiɗi heewi problème. O wi hino ɗo, yi pompe ji goɗɗi ɗo, yimɓe ɓe yeeynooɗi, ɓe artiri ɗi, hino ɗo kadi waali ɗo. Oɗo qualité, o noone ɗo, ko ɗi fewndo ɓuri moƴƴude. Sa faala noon, ɗa waawi lanndaade E électricien ɓe ɓen, si a jogii goɗɗo. O inni awa, o noddi, o inni enen ɗi pompe ji ɗo, e ɗii ɗo, e ɗii ɗo, gonno, ɗii ɗo, gonno, o yawi ɗum haa. O mo o suɓani ma ɗo, menen fewndo ko ɗin men woni e gollirde, fayda ɗi alaa problème. Tawi noon on ɗon mo o wi yo ƴettu ko on ɗon jaasi prix e ɗi winndanoɗo ka devis o. Oya inni a wakkili. Ɓay mi sikki ono telen ko telen 14 millions. Seeɗa mi anndi ga. Tawi oya noon no ɓuri ɗum. Oya winndano ka devis. Bon, o inni awa. O inni jooni mi ƴetti o ɗo. O ƴetti on ɗo, kono min ɓe wi'aama o jonno mo garanti. Ko o wi mo tun o ɗo, ɗi ɗo on ɗo fewno ɗo min ɗi mone soode ɗin, goɗɗo naɓaali ɗi, o artirani mi haala. O ƴetti, o naɓi. O golliroyi mo lebbi nayi. Pompe on paani. Mi ƴawni mo, ɓe artini. O inni mum, mi alaa jawdi. O inni ko an suɓaninoo min. O inni, hii, ko min suɓinoo mo. Kono noon min ko mi anndunoo kon e makko ko himo moƴƴi. E sooduɓe fof, ella waɗaali, mi jontama mo. O wi'i min, a jontana mo ɗin, puisque jooni, e hay muuɗi ko mi soodana oya sattuɗo prix o, jooni alhaali anndino kadi woni. Ɓe dari ɗon, o yawi hettay muuɗi ɗin, o yawi jonnitataa. Ɗo, bermi ko mi anndi ko mi jaabike ɓe. Ko mi anndi ko jooni ngeygu ngun lanni sellude hakkunde maɓɓe. Jooni si mi, hay si ko yeeyoowo on suɓani mo inni, "Ha, ɗum ɗo, ɗum ɗo no moƴƴi." O inni, "Min naa ɗum mi arno soodugol, de ko ɗum ɗo mi arno soodugol." Ina ini ɗum ɗon no ɗon, kono ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude nani. O yahi awa, mi tawti. Albay an taraadi, o weltori. Ɓe fiɓii ɗon, ɓe haldi, ɓe yeeyondiri, o naɓi. Ɗo ngeygu lanni sellude hakkunde maɓɓe. Hein? Albayyi'aani bil khiyaari ma lam yatafarraqa. Aw yukhayyiru ahaduhuma al-akhar. Si yeeyondirɓe huunde, ɓe serti, oya soodi, oya yeeyi mo, oya soodi, ɓe serti ka ɓe woni ɗon. Oya yaarini, oya yaarini, ma goɗɗo maɓɓe acci, oya yehi. Haray ngeygu lanni hannde kadi. Ko honno firta ɗum ɗon? Ko firta ɗum ɗon, ko si tawi ko soodaa kon ella yaltiti e muɗum, anndaama o ella, hari himo wonno e nder ko soodaa kon ado soodeede. Si tawoyi ella no woodi e ko on tigi soodi kon, tawi le ella on tabiti wonde ella on hari himo tonnu. Si o soodi, himo jogii khiyaar, suɓina hakkunde piiji ɗiɗi. Artirgol jonnita oya, hetta mbuuɗi makko ɗin fof. Ma artirgol ɓe ɗuyta coggu ngun, ɓe itta qiima ella on. Si ko 14 millions non ɓe na ɓay imo wondi o ella ɗo jooni ko 12 millions mi wawata mo yoɓude. O yaran buusa mo bergol ɗum. Ko ɓurani mo woɗo ko ɗum wawata. Kono ɗo, ko feeñi ko, honto on hari o alaa ella? Ko honto ella on heɓi? No gasa ɓe anndaali kamɓe tigi. Ko ndiyan ɗan manki ka forage. Asooɓe forage ɓen, ko ɗum mi wolani ɓe, fewndo ko mi jaabinan ɗan ngal. Asooɓe forage ɓen, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen jooni, wonno ɓe watta, o anndi ɗi tiyooji ɗi ɓe cippinta, ɗi no satti prix moƴƴi non. Ko ɗin woni ɓe jaɓataa ɗi naɓude ɗi haa ɗi hewtoya ley. Masalan, jooni si ko 60 mètres, ɓe naɓay tun, ɓe ƴetta 50 mètres. Parce que jooni, 10 mètres majji no kuta buy. Jooni non si ɓay ɓen a yonata ko anndaa kay ngol hattoyi. Ɓe naɓa jooni wano 40 mètres, ɓe hattina ngol ɗon. Ɓe naɓa pompe on, no gasa ngol hewti ndiyan ɗan, feƴƴi ndiyan ɗan seeɗa ni. Ka ndungu ɗon, hii, ella alaa. Ɓe cippina pompe on haa ɗon. Si ceeɗoyi, ndiyan ɗan cippoo, acca pompe on dow. Si pompe on golli tawi ndiyan alaa, o muta e nder ndiyan, o seeɗa ni ara o sumi. Suma. Ko non woni e waɗde pompe ɗi heewuɗi e kon ɗum, ɗum woni e sunnude. No waawi hara ko ɗum, ɓay tun o golli lebbi nayi. Wondi waɗi hani mo moƴƴi. Ɗo, si tawi woodi sooduɓe ɗi, ndaarete. Si tawi sooduɓe ɗi ɓen fof lanndaama, mo alaa golluɗo lebbi 4, ɗaɓɓori lebbi 4, haray ko kanji woni kelɗa. Kono si no woodi nokku o gollirɓe ɗi hitaande, duuɓi 2, ma lebbi, ɓuri lebbi 4, haray ella on koye forage on woni, wona e pompe on woni. Ɗum haray na remboursugol, a sina hara waɗ moƴƴere. Wa billahi tawfiq. Ya, ɓeɗo kadi lanndi ɓen ko wonɗo woni yiigu. Ko ese yiigu koye sirkuji a taarita. Yiingo ko e shirku tosoo ko jeyaa. Laɗo maakuno ko o ɓuri hulande, ko ɓuri en aanande, ko ɓuri en maapanaade ko o shirku tosoo ko. Ɗum le ko yiingo ko. Waɗi ko woni yiingo ko a waɗirgol goɗɗum fii yo yimɓe ɓen mante, ma ɓay hiɓe reeru ma, ma ɓay ko hakkunde maɓɓe, si ko an tun nun a watta. Si ɓe jarnataama, ɓe mante, ɓe cooɓe, a watta. Waɗira coggu gite, no wiire no enen coggu gite. Ɗum ɗo ko yiingo, ɗum ɗo ɗum no metti dambe. La ilaha illallah. Oɗon Alhasan Basri o wi'i, mi cippiri e wonki an kin, fayde mi waawi kiɗi fof, si wonaa ka yiingol, mi ronka. Ɗo min wonde ki liɓa, mi wonde mi liɓake. Goɗɗo lanndii ko fii honɗum wasi yiingo, accugol yiingo no metti fii. O wi'i ko wonki kin, ki maraa geɓal si laaɓi. Ko ka yiingo ki mari geɓal. Kanko mantude ko, "Hee, Alhaji kaari ɓe waɗi ɗum haa huunde kaari. Hee, Allahu akbar, hee, ko ɓe waɗi ɗum ɗo. Ko ɓe waɗani, sina ɓe hay wuurata no fayda." Wala wonki kin haa ko ngara ki hende ki geɓal makki. Kono waɗugol ɗum ɗo ni, ana gooto annda. Ina min mi heɓaali. O wi kono wasi no metti fii. Wala ko weli fii, wallahi, wala dan men. Alhaji, naam, bismillah. Ay, mi wala bonanda daɓɓa. Naam. Si tawi wano misal pullo, anndaaɗo e quartier o, takko juulirde, fayɓe e mawɓe bicara no anndi mo. Warata ka juulirde, ko hiirdugol e du'a hirde ɗum o jokki. Si on non nawni maayi, addaama ka juulirde, wasinaaka ɗon, o juulaaka ɗon, ko booboo tun fayda e sukaaɓe, imo e makko ɓen surroy mo. Hara ɗum ngal anndaa ɗon mi lanndi. Ko waɗi? Ɓe maaki, yimɓe ko yaasi tan. Ɓen ɗon, fayda ko lanndal, ko rentingol. Jooni, ko mogo ba julɗo, fayda kono ko wiyete soojo. Eyi mo ka takko juulirde, kono o arata ka juulirde. Ko kanko e fayɓe ɗuman hiirde tan. Gasa o jooɗo mo yara ataya, o waɗa ɗum ɗo, ɗum ɗo, kono noddina no juule ɗon ara o tippata ɗum. O gasa o juule ka suudu makko. So oɗo maayi, yalli haray so o addaaka ka juulirde, mawɓe julɓe inni noon, oɗo hay so addaaka, jooni naare ka o juule ɗo. Ɓe juulii mo toon, yani ɓe ndaari tun fayde ɓe sooje woni ɓe kipiiji, kepiiji. Awa, yumɓi tuuɓe ɓe na ekkite ɗo no kadi ekkite. Ɓe juuli toon, ɓe surroyi toon, haray ko hono ɗum woni. Hara o heɓi ko foti. Ko goonga, si tawii himo juulayno ka makko, wiyete ko o juul. Himo haana juuleede, himo haana looteede, waɗee kasange, o juule. O suuroyee ka ɓerɗe juulɓe ɓen, o accide e jeyɗo mum toon. O yehi ka o yannganaaki, o anndoyee ɗum. Kono foti fii yaggingol hara yimɓe jortaaɓe du'aa mum jaaboto ɓe, yimɓe koohooɓe ɓen, hara ɓen no juulaani. Naande mon harmi ka ɓe juula. Kono ko fii yaggingol yimɓe, si tawi waɗiri noon, tawi ko payle tun, yimɓe layfuuɓe tun ari juuli mo. Fof nana ɗum, hee, aɗa yaa juula ka juuli nani, ɓay sinaa ɗum ɓe juulataa on fii jaka. Jaka ɗo mo juulata ka juulde, so maayi ɓe juulataa mo, a koy ɗiɗo. Yaggina. Hara ɗum ɗon, Ko non haani, al jazaa'u min jinsil amal. Njoddi kono golle waawi won njoddi ni haani wonde. Ɓay o juultaano ka juulirde, wota naɓe ka juulirde. Kono non ko be o hasine, ko be o loote, o hasine, o juule, o ɗumani. Kono no waawi waɗde ɗum ka tara on ɗum juula. Ɗon maana ba haka ɓerɗe. Ka ko ɓerɗe juula mo ɗon. Min wattinam. Hara kadi wiyeede toon, hara sifa waaɓe e yette soɓe. Reedu yette bali. Si on tigi juulataa few, o juulataake few. Ah, ko tew e tew. Sabu mi asanno maaki, "Al ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah. Faman taraka as-salah faqad kafar. Aw bayna ar-rajuli wa bayna al-kufri wa bayna ash-shirki tarku as-salah. Faman taraka as-salah faqad ashraka aw faqad kafar." Naam, Alhaji Paté. Wadde haray ko lanndal, on haala lanndaade, lanndaade ɗo. Haray ko no yahu nokku goo e fii sadaka. Woɓɓe adii sadaka. Nagge kon tawi ko ɓaleeɓe. E nagge ko ɓaleeɓe. Awa, buy jaɓaali nden ɗo waɗee sadaka. Woɓɓe inni o ƴetti. Woɓɓe inni nden ɗon haray tawaaka. O wallu en mbi'u ɗum ɗo, ɗum ɗon hawri on no gassee ƴettere ɗum. Ɓeɗo ko lanndi, ɓe yahu nokku goo, e ɓe nodda fii sadaka. Sadaka tawi nagge ngen ko nagge lahe, nagge ɓaleewe. Jooni non, waɗani ɓe jiɓi liƴƴi. Ko fii honɗum woni nagge ngen ko nagge lahe ɓaleewe kir woni e waɗude sadaka? Ani ɓe sikki. Woɓɓe goo wi'i yo nge jaɓe, woɓɓe wi'i o woye. Sadakaaji ɗin no fanɗi, no fanɗi haa e meɗen anniyotooɗo tun sabu Allah fii ñammingol miskinɓe ɓen, wallina, sooda nagge, wallina nge, hirsa nge, sentana miskinɓe teewu, maa defa, nodda ɓe ñaama. Hara wonaa hiitotooɗo inni mo, "Haa, Alhaji Kaari, miɗo yi'an ma sadaka, si a waɗaali on haray mi yeeso to no niɓɓiti." Maa o yaha ka karamokooɓe yettooɓe piyooɓe ceede ɓe, ɓe tappa ɗo, ɓe tappa, ɓe inna, "Ee, ɗo, mi hulanii, mi huli." Lante ceede ɗen yi'an, ay, o gorko ɓaleejo ɗo, o tekka balaajeejo ɗo, o ko honɗum jumaani. Ko men baaba gooto. Ee, o jooɗanaaki, ay, ko an woni ɗo, dara, si a lanci ceede, wonde wona yeeso, wonde no ɓaawo. E o dar, e a gonirta. Ay de, ay, nde wonde yeeso ɗo ko anni. Ay de, ko kanko ni. Ay, lutti ɓe. Huli mina ma, mo hulaali Allah, mo hulay piiji jaasuɗi. Amin woɓɓe ko ɗum ɓe ni jooni, a waɗay sadaka ɗum, a waɗay nagge lahe. Won na'i goo, si ɗi hewti ka daral, ɓe yiyata na'i goɗɗi ko million, 10 millions, 15 millions. Nagge, wallahi. Tawa ko baatini ɓen, ɓe wi'a on tigi, ko nagge ɓe sifo tawangel ɓe a heɓude. Yaa ka daral, si ɓe kadi anndi ko wonaa geɗe ɗaɓɓeede, machallah. Ɓen ne kamɓe kadi Allah udditani ɓe arsike. Si ko sifa ɗin sadakaaji, dagaaki ñaamgol few, waɗɗinɗo naafi Allah on. Sadakaaji ci. Si jiɓi, ko yaa liɓi, ko jiɓi, liɓi. Naa jiɓi jaɓi ñaami. Si wayi non, yo o lande. Ha, nde nagge no ɓawli de. Ko homɓe maakani on yo ittu sadaka? Si ɓeni, ko men wi'a yo men ittu, men wi'a men ittu nagge ɓalewe, sadaka hara e anndi. Ko homɓe wi'i ɓe ɗum? Ɓay naa Nelaaɗo, wonaa Allah. Pellet, ka. Benen Konaakiri no ɗuuɗi toon de. Onon gaa hiɗon e jam, kono menen Konaakiri. Awa, karamokooɓe no suuɗi toon e rukkuhoy, e konkohoy, ka ɗumani. Ka si ɓe hulata Allah, ɓe wootinnaali Allah ɓen, si ɓe yahi toon ɓe gera ɗum faala, ɓe tura e woɓɓe goo, ɓe winnda ka duguriiɗo maɓɓe ko ɓe faala. Ɓe ittina ɓe. Dolle, dolle. Centaine de millions. Millionji teemeɗɗe, wallahi. Si ko sifa ɗin sadakaaji, on tigi landa moƴƴi, kanko ñaama ɗum few, neɗɗo ɗo eto ko naata ka reedu makko ko, yo taara ko laaɓi. Ndaare, Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, ñande goo, mo jogiino suka rinɗinaaɗo. O ari ñande goo, hiraande ɓanna, awa tawi teewu no toon, kanko de mande o sooda teewu. O ƴetti huunde o maɓɓi. O moƴƴi. O wi, "Ah, to teewu no weli de. Min de mi dépense ko mi accunoo ko, yonataa ko soodoyee teewu. Honno o teewu heɓori?" On wii mo, "Ado mi naatde ka Lislaam, mi waɗanno goɗɗo ndureyaagal. Men haldi, o yoɓay lan, kono o yoɓaali lan, men majjondiri. Men fottoyi non hannde. Min ne, on tuma o inni, e, njaatigi, hiɗa waɗannoo mi goɗɗum, nafno lan moƴƴi. E hino ɗoo. Hoore kulol ngol, mi jaɓi. Kono mi soodi o teewu, mi ɗumani." O inni, o ñoƴƴi ɗo daande nden, o gerti ɗo, o looƴi, o naɓi hunduko nder ga. O gerti, o gerti, o wi'i huyre nden nde wonataa ton fes. O gerti haa o tutti huyre nden, no wi'a o tutti huyre nden e ƴiiƴam. O wi'i, "Mi nandan mata kullu lahmin nabata min suhtin fannaaru awla bihi." Kala teewu janɗiniraaɗo, alimantiraa ko harmi, ko yiite ɓuri fottude e mum. No waɗi etoɗen ko on tigi ukkata ka reedu gaa ko, weto hara no laaɓi nen. Billahi tawfiq. E koyɗi ko kadi no woodi hara ko sadakaaji goo no woodi, hara ko koyɗi. Imma ko on tigi hoyɗa no itti sadaka, ittira sadaka on sabu koyɗol ngol. Maa ko woɓɓe hoyɗanta on, mi hoyɗi ɗo, mi hoyɗi a waɗi huunde kaari. Ɗo hoyɗi a itti sadaka huunde kaari. Yalli no ittiree sadaka fii koyɗol. Gaban koyɗol no woodi koyɗi selluɗi ken. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, o maaki wahayu alaa hannde kadi. Ko heddi ko ru'ya as-saliha. Ko koyɗol moƴƴol, ngol Allah weltinirta jiyaaɓe muɗum moƴƴuɓe. Ɓe anndi kadi fuɗɗoode wahayu ko koyɗol moƴƴol. Annabaaɓe ko ɗum ɓe fuɗɗorante. Wahayu on taw ko ɓe eltirante, taw ko hoddugol koyɗi, koyɗi moƴƴi ɗi arda non. No woodi koyɗi moƴƴi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam on nde o hoyɗayno, o fira koyɗi ɗi. Ko ɓe fokkiti gazwat Uhud, o hoyɗuno nagge ɓalewe no hirsa, ma nagge no hirsa ka dammugal makko. O hoyɗi kaafa makko kan no ŋappiti. O firi ɗum, o inni, "Ha, mi dañi nge nagge hirsaange ɗo, ko sahaabaaɓe an goo waroyta." Ɗum tawi de. Ka kaafa ŋappiti ka, ka ɓeynguure an, goɗɗo goo hawroyto en. Kono o waɗaali sadaka, o waɗi ɗum yiltaali mo, waɗaali hay fus. Maanaa koyɗol haanaa yiltugol goɗɗo ko faalnoo waɗde, haanaa waɗinde mo ko faalnoo haanoo. Mi yi'aali ka winndi kadi on tigi itti sadaka on fii o hoyɗi mo ittude sadaka. Si tawii non a hoyɗi, yani moƴƴereeji ko wonɗaa waɗde, woni juulugol, ittugol sadaka, e yaltingol zakka, janngol Alqur'aana, ɗin piiji moƴƴi, ɗi tawata no yamira, aslan hiɗi yamira, wakkilo, encourage, waɗa. Ɓay no yamira non. Ɓay no yamira non, ɓeydu. A waɗi jooni ɗa hoora. A wonno woni hoorde non e alkamisa. Wakkilo, ɓeyda, renforça. Wonaa fii ko hoyruɗaa ko. Ko ɓay no yamira biilaw. Ko gasa Allah subhanahu wa ta'ala o anndintinne, waɗi ɗum ka koyɗol. So on tigi o hoyɗii mo, waɗi bone, waɗi zina, mo lette, mo buge e cehe, imo ɗumane bare no nannga mo, waɗi sifa no, ɓay o waɗi ko boni, ma o wujji tun ɗum waɗi, ma o yari beer tun ɗum waɗi, sifa no. Yo ɓeydu rentagol, yo ɓeydu hiwgol hoore makko. Haray no gasa, Allah subhanahu wa ta'ala ɓeyda mo hulɓinde, hulɓina mo ka koyɗol. Kono wi'ugol jooni on tigi ittu sadaka on fii ɗum ɗon, tawa ittaano few. Ittataano hen, yani ngurndan mum ɗan fof, haa hannde waɗaali nagge sadaka. Kono ɓay hoyɗi no he, ɓay hoyɗi ɗum ɗo, yo aɗa ittu nagge sadaka. Min mi yaama ɗum de, ɗum kadi haray, billahi tan. Naam. Aleykum salam. e tere makko ŋaawirata ka magasin maa. Hiɗa sella jakkaaji maa ɗin, ka ɗaɓɓuɗaa ɗon e ittaa ɗon naɓa nokku goo e oto goo. En jooni ke ɓee ɗoo ko ɓe lanndi, wano ittoowo zakka tawa jawdi makko kon ko marchandise. O anndi wona marchandise on ittata zakka. Ko mbuuɗi ittata marchandise on zakka. Jooni ko a yeeyo téléphone ji. Wona e jooni compte téléphone ji jeenayi itta goɗɗo goo, wiya ko noon zakka majji on. Ko ya ndaaru valeur majji on, coggu majji on. Jooni noon, ko ndaarirta ko ko sooduɗaa ɗi kon, ka ko ko yeeyitirta kon, ko ko yeeyitirte kon. Jooni on ɗo mi soodoyi mo Chine, masalan, mi soodirii mo 1 million. Mi dédouanirii mo, masalan, 100 000. Mi addi, jooni, mi calculay, coggu makko on ko 1 million, dédouanement on ko 100 000, transport on, masalan, ko 50 000, jooni o coûti lan 1 150 000. Mi watta ɗon noon tono an on, min na jooni, yo mi ɗaɓɓu ɗon jooni 150 000 kadi. Jooni mi yeeya mo 1 300 000. Si miɗo calculde ko 1 million ko mi soodiri mo kon, mi calculirta ko 1 300 000. Ko ɗum ko calculirte. Parce que sabu tonooji ɗin, ɗin kadi ko ittante ɗi zakka. Tono on wattoto e hoore manan ko on ittane zakka. Mi maana marchandise ko ko boni boni ko yeeyitirte kon, minimum ko yeeyitirte kon ko ɗum calculirte. Donc, masala goɗɗo goo mi lanndi. Ɗo noon, buy e njula ɓen, ko ko ɓe soodiri kon, ko ɗum ɓe woni e calculirde la. O anndi sa calculiri ko sooduɗaa kon, haray tonooji maa ɗin a ittanaa ɗi zakka. Ɗon goo. Ɗiɗi, si a vari, jooni a soodirino 1 million, yani jooni wonti tawi ko 800 000. Sa wiyaama ya calcule 1 million, ɗon haray tooñe waɗi. Ko ɗum waɗi, koko sottite kon fewndo ka itta zakka ɗon, ko ɗum wonɗa calculde. Si a woni cippike, ko ɗum calculta. Si ƴaw dow, ko ɗum calculta. Ɗon haray tooñe alaa. Hakkunde ma e miskinɓe ɓen haray gooto tooñaali en. Ɓe lanndii ɗo e ittugol zakka on, eggina mo ka jawdi ndin ɗaɓɓaa ɗon. Eggina mo ka jawdi ndin ɗaɓɓaa ɗon, naɓa nokku goo. E misal jooni, musiɓɓe men ɗo wonɓe Konaakiri, tawa ko ɗo ɓe jeyaa. Ɓe ɗaɓɓa jawdi ndin Konaakiri, ɓe itta zakka on, ɓe ƴetta zakka on, ɓe adda ɗo, ɓe sentana ga musiɓɓe ɓen. Ma jooni wonɓe ɗaɓɓu ɗon Europe, ƴetta zakka on adda ga, ma wonɓe Amérique, ƴetta zakka on adda ga, ma Angola, ma nokku goo. Est-ce que no dagi? Ko ɗum ɓe wiyata naqlu zakati an mahallil wujubi. Eggingol zakka on itta ka waɗɗii ɗon, naɓa nokku goo, est-ce que no dagi ka dagaaki? Karamokooɓe no yeddondiri. Ko ɓuri sellude kon, si tawii ka wona e naɓee ton, hatonjinɓe no ton. Tentini si enɗan on tigi no ton, no sella eggingol, kono non no haani miskinɓe ɓen ka jawdi ndin ɗaɓɓaa ɗon, ɓen no kadi heɓa geɓal e zakka on tigi. Ɗo woni jam'u bayna husnayn. Billahi. Naam. Jooni, aray ko lanndi ɗi betto ne ƴeewde ɗo darnde ɗo. Naam. Lanndi ɗiɗi pet jooni, ɓee ɗo, ɓee ɗo jeyaa adiiɓe lannda, darmi jooni laal. Si ɓen ɗo lanndi ko Ceerno Mamadou en ɗo haray. Naam. Naam, ɗum ɗon, Allah e Nulaaɗo si jaɓi. Ɗon tigi lanndo yini jooni, si Allah jaɓi sakkuna, ɗum ɗon kadi haray ko sirku. Naam. Si Allah jaɓi sabu Nulaaɗo, sabu Nulaaɗo, ɗum ɗon no wowleede, ma okkoron si Allah e Nulaaɗo, ɗum kadi ko salte. Wadi Allah no jaɓa, na sabu Nelaaɗo jaɓi. Sa jeeja e Allah, jeejir Allah golleeji ko waɗɗaa ko. Ma jeejira Allah inɗe makko ɗen e sifaaji makko ɗin. Allah, jaɓu sabu yurmeende maa nde, sabu ɓural maa ngal, Sabu teddungal maa ngal. Jeejira Allah okkan ɗum ɗo, sabu ko mi juuli jooni kon, mi juulan maa kon. Allah okkan ɗum ɗo, sabu ko mi alaa e waɗde ko boni kon sabu hulgol ma. O anndi ɓeya tatooɓe naatunooɓe ka ñimbo. Hayre nden ari uddi ɓe. Yani, Ashaabul Ghaari, hadiis wonɗo ko Sahih Bukhari. Ɓay ɓe tato ɓe fotti e yaagol, seedoyaagal, ɓe hewtondiri. Wonde yahata ko nokku kaari, ɓe mbi kadi ko takko toon mi fotti. Jooni o yaade. Ɓe yahi noon, no wiya ko ndiyam e gidi gidi ni faala saaƴude. Ɓe dogi noon, ɓe yi'oyi ɗon fammeere, ɓe naati nder toon tun. Kaaƴi iwoyi toon ari, uddi hunnduko fammeere nden wakka. Ɓe wi ɗo ko Allah sokki en ɗo. Jooni noon, mo bee yo ndaaru golle ɗe waɗnoo hara ko fii Allah tun o waɗirnoo ɗe, jeejire non Allah ndaara so o ittay ɗo. Oya jeejiri Allah accugol bone. O wi Allah, mi joginoo jiwo ɓiɗɗo bappa. Jiwɓe ɓen fof, rewɓe aduna ɓen alaa mo wiɗno sam, si ɓe hewtiima. Mi ɗaɓɓiri mo bonki, mi jokki mo, mi jokki mo, yo men njaatondir, o jaɓaali fes. Mi wona ɗum en min nami bonɗo, min nami njaatoto. O wi haa heege nanngoy. Weeɗa haa tawi alaa ko ñaame fes, waara weyni haa, miɗo addoya ñawla. Mbuuɗi haa saabakaari. On wiya, waɗa problème. Anndi ɗum. Haray ko ɗum ɗa, jooni. O waɗi occasion, Allah walli ɗam. Ɗo, ko ɗaɓɓeteno gaɗa hewtori gaani. Problème alaa. Kono noon en rewa ɗa taw si ɗa ɗuman ɗum. Ko ka réponse rewete si réponse heɓo. Debbo on tawi, jiwo on tawi, o yiɗa waɗde ko boni, kono hootirgol nii tun kadi welaa fii. Ko inni awa gasi, minen ni. O yahi, o fitti wude no, o yaha fokkiti tun, o inni, o wi hulu Allah. Wota uddutu biinir ni, sina hara ko e hoore goonga, e hoore hakke. Ta uddu ko a udda, sina hara kono newni, no Allah newniri non. Ka o wi'no, hulu Allah. Ɗum naati ka ɓernde makko. Rewaali ka noppi ga toon feƴƴi. O anndi noon. Fewndo ɗon, hulu Allah. Tetnani. Ko ɗum wewte fewndo ɗo. O huli Allah, o wi, mi acciti mo, mi memaali mo, mi ƴetti mbuuɗi kadi mi jonni mo, min mi okki mo. Allah si ko sabu ma mi waɗino ɗum nden ñande. Allah ittani, itti men ɗon. Hayre nde woni gir, nde dirti. Ɓe yiya, ɓe jaka ko aduna wonɓe ɓe nalaakhara. Ɓe yii sootiiru, kono waawata ko yaltaade. Goɗɗo mo kadi ɓat jeejiri Allah honɗum? O jeejiri Allah ko o ɗoftinoo mawɓe makko ɓen. O wi'i Allah, min ko mi ngaynaako on. Mi yahay mi ɓira, si mi yahi mi aynoyi, mi arti, mi ɓiri, mi adda taw, mi yarna neene an e baaba an. Si mi yarna ɓiɓɓe amen, ko kamɓe, ko mawɓe amen atto yarde taw si ɓiɓɓe amen yara. Ñande ko mi niɓɓoyi, mi ari mi taw mawɓe amen ɓe ɗaanike. Mi ari mi dari, mi aan ɓe findinde. Mi aan mi yarnude ɓiɓɓe am ɓen, ɓe yaraali. Ɓiɓɓe koye ara ɗon wiyammi, "Baaba, al-awladu yatadawwa'una ju'an." Yimɓe wiya, "Baaba, adde, baaba, adde." Mi dari ɗon. Mi jogii ɓiraaɗam ɗon haa hoore subaka. Ɓikkoy koye wowli aron, wulli aron, jonnaali ɓe. Haa mawɓe am ɓe fini, ɓe ni, "Ɗum fof e darii ɗo." Ni, wallahi, ko daabeeji ɗin niɓɓinimmi to. Kono hino yare. Mi ama yarnugol pay koy, ko on yarata. A yarnayno ɓe. Ɓe yari haa ɓe gari, mi joni pay koy, koy, ko yari. Allah si ko fii ma mi waɗirnoo ɗum. Allah uddi ɗum ɗo mi yalta. Mi yaani gaddirti giriw. Tawi jooni hoore feƴƴay, kono baraaje feƴƴata. Lutti gooto tammo. On non kadi ɓattori Allah jonnutugol haqqe. O wi Allah, min ko mi gollinaynooɗo yimɓe yoɓa ɓe. Goɗɗo ari gollanimi, mi yoɓi mo, o yawi. O yinno mi memata, o añi. O nangira makko o yawi. Mi ƴetti ɗum, mi soodani mo dammu. Kun ɗon, kun rimi, kun ɗuuɗi, kun ɗuuɗi. Mi soodi na'i. Ɗuuɗi, ɗuuɗi. Mi soodi gelooɗi. Ɗuuɗi. O aroy ɗo, o inni, "Jiyaaɗo Allah, miɗo accunoo ɗo haqqe am. kaari annoɗo waɗi hunde kaari ɗon. Aha, ko anne? Ah, ɓay mi anndi ɗin. Mahi, mi wonde hakke ni. Waɗi o inni nde aynde ɗo fof, ɗi aynde, ɗi na'i ɗo, gelooɗi, ɗi dammi ɗo fof ko an jeyi. O wi a jalali am woni. Jooni ndin haqqe an, o inni wallahi ko haqqe ma on, ko ɗum mi ne'i ɗum haa ɗuuɗiri ni. O soggi ɗi fof o naɓi, o accaali hay gootum. O ko ɗum laaw. O wi Allah, si ko mi waɗino ɗum ko fii ma, Allah ɓuttu ɗo no yalta. Hayre nden potti ɓe yalti. Ko jeejirta Allah subhanahu wa ta'ala, ko dewe ko waɗɗa ɗum. Kono barki Nelaaɗo, neɗɗo mari barki, ka datti. Kono est-ce que ko an waɗi haa Nelaaɗo heɓi barki? Tamattu junngo? Wona junngo. Billahi tan. Taalibaajo on feƴƴina, ƴutta sonnaaɓe ɓen e ɓaytoy. Kono hara ñalde wootere ɗon, ñalde wootere ɗon, mobbo baaɓe hiɓɓonira, nodda sonnaajo on, ɓaytoy ɓe nodda naali ɓaytoy. Ɓe jooni noon ɓaanaani seede nde e julɗo ɗe. Ɓen ma e tun ɓe naani laaj accidirde ni julɗo ɗen, kono nden ñande ƴette ɓaytoy ɓen koy no woodi, nde watti ɓe ndaari. Ɓee ɗum ɗon ko lancire o teddire e jama. Hara ko men totta ɗon mi tan ko mi landi ko. Iɗen nan no haani e koye men. Ko landa sakkitingal ngal, inchallah, tolande men ɗo. Inchallah, en ɗo janngo, gasa bimbi ha, nde Allah newni o, inchallah, si organisateur ɓe manike. Karamo ko huyno ɗo, ko wallito en, inchallah. Hara ɓe ɗo ko landi, kono faatudeeji ɗi waɗirta ni, wonde woɓɓe faatoto, tawa ɓe acca jawdi ɗum. Ɓe acca wano nagge woote, ngaari wootiri, maññade woote. Ka ɓe acci sonnaade, ɓe acci payko to sokoy, alyatima. Jooni noon, mo jama on mottondira mawɓe ɓen, ɓe ara ɓe naha, ko honno o jama tawrata e ɗo, ko honno ɗum lancorta ɗo, ko ɓe maafe heɓo. Jooni noon ko ngee ɗo, ngee ɗo waɗde, ko ngee ɗo waɗde. Ɓe nodda sonnaajo ɓe inna haray, awa, ɓay layni moodi ma, haray ngee ɗo, waɗen ngee ɗo, waɗanen ɓe ngee ɗo, halas, sakkan men ɓe ngee ɗo. Sakkeɗa, sokkeɗa. Awa, sonnaajo on alaa ko waɗa. Ɗum ɓen, awa, awa gasi. Jooni noon, ɓay koy koy ko alyatima on, ko mineur on, koye lanndataake. Tawa ɓe alaa iraada, ɓe waawataa jonnude kamɓe. Ɓay ko ɗo ko helmi feede, ko firtitaake jawdi maɓɓe. Ɓe ƴetta ngel nagge, awa hirse, defe, ñaame, waynondire. Ko heddi ɗo kanko ɗum e ɓikkoy makko, fayda ko heewi ko yimɓe hannde kadi ɓe, hay ɓe ndaarata, ɓe ƴeewoyta ko no wona e feƴƴinirde. Taw si ɗum ɗo no haani.